weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to teccana to patukona to jewola to awoynata to jingue jeeri to jingue jeeri to jeeriyela tumbere to mareysa to lojolo to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to hoore ñiwa ko on takkusan juuɗa ha to galle elhaji oumar de ha to galle alpha demba oumarou sy to lekseyba goural yero e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi ene jeeya e gardini kabaruji men te jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie oɗo saaha joni hollirama tigui ko ummanade ko fate satade e hesirinde listoji électoral woni tigui révision de liste électoral ko fate e heblanade kay sumgoji hoorejo leydi tijjadi sumgoji hoorejo leydi tijjadi kay e lewru nogas e jeenayyi lewru juin 2024 oɗon ngalɗon binditagol ɗon e sattade binditagol ngol ko tuggue ñande sappo e joyyi ha nogas e jeenayyi lewru guiɗo sappo e joyyi lewru avril ha nogas e jeenayyi lewru mai to leydi Sénégal ma en jaaha to Kafrine noon e oɗo saaha joni teska toon tigui ko ɗomka mawka no fewi caggal kayide forage mabɓe numéro 3 woni e pan to leydi Mali ko gorko sagata gorko goto kañum tigui warti to pont numéro 2 mo Bamako kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓeri ma jaaha to Royaume-Uni jiyen ha to leydi France to leydi Iran to Indonésie bisimilla moon e ketti kotodirte joni joni piren pacciren الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jam gondaɗo ceerno Mamadou Aliou Awo to tulde gaale ko kawmuma dutiɗo professeur Baba Data ko mawnuma dutiɗo ceerno Ahmadou Siré Awo to Gambi legala ibota wona ceerno Aliou Ahmadou Awo to tulde gaale ceerno Dahiru Awo to tulde gaale ceerno Alhaji Oumar Dia gardiɗo dental tulde gaale sohna Ami An ko joom suudu mum dutiɗo ceerno Saydou Moussa Bass to Libreville Gabo ko musidɗo mum dutiɗo ɓe ndendi kamɓe kala aɓe ngullo dendagal bandiraɓe julɓe kala aɓe ngullo dendagal umma islamique kala toon to Yamoussoukro leydi Côte d'Ivoire idi ñanga konone kadi tulde gaale dendagal Mauritanie Sénégal Mali kala konone kadi dendagal enɗam awɓe babaɓe jalluɓe ɓasɓe kala ɗum ko jaltugol aduna hono ceerno imam Alhaji Alkasum Data jaltuɗo aduna ñande asende to Yamoussoukro kono kadi ñalawma altina janggo so jomiraɗo haaji goski makko jogori immade toon to leydi Côte d'Ivoire gam faade toon to edi tulde gaale jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe fedde heblo sukaɓe Afrique e gardegol ceerno Habou Diallo nelɗo duwaw dendagal ɓesgu makko kala nde jomiraɗo ɓeydata yurmeni e makko kanko e dendagal mayɓe julɓe kala jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene renda sunare e dendagal edinaɓe ha tenti noon tulde gaale kono gane fecce sunare e ceerno Saydou Moussa Bass to Libreville Gabo jettinoɗo hen wullango aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ko gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadindo ɓalawal e danawal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ene safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirolo
omo safra ɓen wonduɓe kista wonduɓe fibrom dogam sita rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dattoraɓe kala weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ceerno amadou tidiane diallo ene safra ɓen yanoɓe barogalla ɓe seeɗideji bahlidi koye mumen ha kabɓa kala ceerno amadou tidiane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗo maldana on ɓuddata balɗe tati tawi ayi alhamdoulillahi rabbil alamina ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ene safra dendagal rafiji gorago kala e on fanno mo jogui leɗɗe ɗiɗi hen leɗɗe ko leɗɗe urateɗe walla muudeteɗe a yara ɗum joni joni jittuɗa hoore maɗa leɗɗe goɗɗe ɗe a urato hano hannirta ni ceerno amadou tidiane diallo tawateɗo toon to leydi france omo andina kileneɓe kadi toon to leydi france ɓe mbaɗi toon wittoji eɓe jii toon lekki ko lekki yawki artirde gorago neɗɗo on ustornoɗo gorago ha jippiɗo e leesi kala ceerno amadou tidiane diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to leydi france to paari lamorgo leydi france kala jiɗɗo jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amadou tidiane diallo ne andina dendagal kilineɓe mum wonde oɗo saaha joni base makko ne tawe to dakar lamorgo leydi sénégal to dakar lamorgo leydi sénégal kala jiɗɗo jokkodirde e gonɗo to noon e wiye ceerno abdoulaye diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 o mandina kilile makko kadi nokshot base makko nokshot ne golla hano hannirta ni ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno souleymani diallo ngam yidde kadi hoyɓitande wonande tawteɓe lappol palol dande maayo ɓe murtani e sénégal ceerno amadou tidiane diallo ne andini ɗum dendagal leɗɗe mum kala ene tawe ɗon to dagana mauritanie e to rosso mauritanie kala jiɗɗo hebde toon leɗɗe makko noon jokkodirta ko amadou dia gorko mo leeraɓe tawteɗe oɗo saaha joni to dagana numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 dendagal leɗɗe gorago leɗɗe koyɗe musoje leɗɗe koyɗe keeceje musoje kala so tawi a jokkodiri e makko joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amadou tidiane diallo golko mo merga wuuro jinneji ene wiya dendagal kilineɓe mum e dendagal hettiyankoɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe omo wi en juulemo wuuri yo Allah rokku en tawede oɗo saaha mo wuuri tawa eɗen ɓeyde diine men en ustaki allahumma amina neɗɗo jambittowo ɓandu musoru ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru neɗɗo tuƴiɗo mo ƴiƴam dogata e ɓandu muma joguiɗo AVC jogui cardiaque jokkodire gorel te joni joni mbiya alhamdulillah gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma a neɗɗo toƴiɗo yahata juma yahata jema ɓandu musoru koyɗe musoje keeceje musoje joguiɗo AVC jogui cardiaque yogay ñabbuji goɗɗi kala sa jokkodire gorel te joni joni jiitoɗa hen hoore maɗa gorel te ko haako moƴƴo iwru ko to koridinoro ala rewam ala effet a yittat ko jamireɗa mbaɗa hen aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa sa yiɗi jokkodirde e gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala ko gorel te safrata kala so tawi ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Amadou Tidiane Keneme o tawete koto Badala Bogo mbatta ko 00 223 78 11 09 39 walla so tawi gonɗa koto ñorodi Sahela jokkodirta koye Dawouda Sare mbatta ko 00 223 72 68 11 54 so tawi gonɗa koto Dakar to an jokkodirta koye Baba Seka mbatta ko 77 882 71 02 so tawi noon gonɗa koto Zambi jokkodirta koye Abdoussalam Ba
to kittoya mbatta ko 00 260 07 62 00 93 83 so tawi gonda ko to leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte ko safara ɓolo tan woni muɗuma. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo sappo e nayyi lewru seeto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi aletta joyya lewru humtorandu hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyya habruji mon e ɗemgal pulaar sowta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiiden to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba min ñaagui mon yafuy noon e kikiɗe hande o kabruji ɗi ɗi leeɗi arde seeɗa wona e sagoji men noon ko caɗele weeyo joga oɗo saha kala habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗorɗen halfinaɓe ko fati e ɓeeto weeyo e ndera gendi Mauritanie woni tigui halfinaɓe météo ɓe kolliri tigui ne ɗamina tigui ma température ko fati nguleki ma usto seeɗa e ndera yoga e leydi Mauritanie ha tengti noon to banggue funnague e to banggue worgo leydi ndi e ndera ɗeɗo balɗe ɗiɗi woni e nder 48 heures paaɗi ɗi ko aseta hanki o noon sappo e tati lewru avril ɓe ɓayyinno oɗon kabaru ɓe kolliri noon e nder ɗiɗon balɗe ɗiɗi kay caggal ɗeɗo balɗe ɗiɗi to température ɗi ma usto kay sen dokki yeru ko wayno ɗiɗo nokkuji kiifa température ɓuuro famdude kay ma ya ha 24 degré so tawi noon yi ha tiiɗi tiiɗi ma ya ha to 40 degré so tawi koto kankosa noon toon kabru to kankosa noon température ɓurɗo famdude ko 24 degré so yi noon ha wuuɗi ma ya ha 41 degré barkewol ko 24 degré so famdi so fori yaha ha 41 degré so tawi ko kay hayri température ɓurɗi famdude toon ko 26 degré so yi ha ñawli walla ha wuli ma ya ha to 42 degré monguela ko noon ko 26 degré ha 42 degré so tawi ko mbudne ko noon 26 degré ha 42 degré e legane ko kadalika ko 26 degré ha yetto 42 degré so tawi ko Mahtala Hasar to ne ko 26 degré ha yetto 42 degré bo guene ko 26 ha yetto 42 degré so tawi ko Rosso ko 22 degré so tiiɗi yaha ha 43 degré Boutel Mita ko 25 degré so ɓuuɓi so wuli yaha ha to 42 degré so tawi ko Attar température ɓurɗi famdude ko 22 degré so wuli yaha ha 40 degré ha joni kabruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni seni woni commission électorale nationale indépendante ko catala halfinaɓe ko fate sumgoji e nder gendi Mauritanie ɓe ɓayyini communiqué mabɓe noon hollude kay wonde ɓe udditi kay ko fati sattade e hesɗitinde liste uji électorale woni révision exceptionnelle de liste électorale e nder jokuli leydi he kala ɓe kolliri ɗum fuɗɗoto ko ñande sappo e joyi lewru avril woni ñalawma altine janggo ɗum fuɗɗoto ha nogas e jeenayyi lewru mai daratoɗo ndu e nder jokuli leydi he kala so tawi noon ko wonande Mauritannaɓe wurɓe caggal leydi ɗum fuɗɗoto ko nogas e joyi lewru avril ha yetto nogas e jeenayyi ha lewru mai dara toon ndu ñande alkamisa ɓennuɗo noon seni woni commission électorale nationale indépendante ɓe noddino réunion tawa ko noddino réunion tawa kadi ɓe noddino ɓen agence uji woni tigui ɓen tawa ko gollotoɓe halfinaɓe ko fati kay e sattade liste uji ɗi woni tigui révision électorale ɓe noddama kay batu nde noddama batu kay ɓe noddano batu ngu noon ko ñande alkamisa ɓennuɗo ñande aljuma ɓennuɗo ko alkamisa ɓe nodda yooɓe jooɗo batu aljuma ɓennuɗo to siège to siège uji régionaux ji ɗum noon fuɗɗi ko 18 heures kikiɗe ko 18 heures kikiɗe ɓe noddana ko fati e nguɗon batu ene era noon eɗen era tan noon bandiraɓe kala yettinno nde toppito moni kala ha wawa tigui windetade e liste uji ɗi ha yenene tigui inde mum windima e liste uji électoral ha yenene kadi hol nokku walla hol wuuro ngo votata ñande sumgoji kadi beele moni foof ene daro kay hunde foof jarana ɗum hen ha suba mbiri mum waɗa candidat mum mo yiiɗi ha joni ko leydi
leydi Mauritanie keddoɗen insaf ko landa laamu ka woni parti au pouvoir gardiɗo landa ka noon hono Mohamed Melayni e yi ko kanko nodduno batu nguna batu noon ko ñande aseta hanki sappo e tati lewru avril hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayya o noddi noon ko ɓen taw ko witteɓe les coordinateur uji régionaux ji ɓe jewtidi ɓe yidde yewtinaɓe ko heewi ko fate réunion ngaji liste uji électoral e heɓlonade gam yidde heɓlonade sumgoji hooreji leydi tijjani ñande nogas e jeenayya lewru juin 2024 batu ngu noon waɗi koto siège central landaka fodde kaye yimɓe sappo taw ko yimɓe jeeyaɓe gouvernement he tawtorama batu ngu tawi ko halfinade ko fate supervise processus stratégique objectif mabɓe noon ɓurɗo mawnude ko darade kay beele yimɓe hewɓe ne mbawi winditade population ko ɓuuri hewde kay ene wawi winditade e liste uji électoral beele kadi ɓuuri yidde mabɓe noon kamɓe landa insaf ka ko beele kay ɓen winditoɓe kala ene mbawa wonande fotande candidat mabɓe tawa kadi alamoɓe ɗamini gembude so wona hoorejo leydi ndi Mohamed Cheikh El Ghazouani kanko Mohamed Cheikh El Ghazouani noon hoorejo gendidi ha ɗo tawa suwa ngabtude honoko makko hollide kay wonde ko ƴamtoyowo deuxiéme mandat kono noon kay yimɓe landaka kala e kala saaha ene jiɗine e rewmo kay nde o ƴamtata deuxiéme mandat ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen numima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paɗen accident jurmaniɗo waɗi aseɗa hanki o e dow lawol ummade Louga faade Dara accident o waɗi ko sanga 10 heures o waɗi ko tolno wuuro witengo Thila tawatengo e nder commune mo Thiamène Passe arrondissement mo Linguére ko auto mo hinde 4x4 ummonoɗo Louga ine fayi kay Dara tawi dognanno auto o ko biyeteɗo Hammadi Sow ko kañum tigui feeri cukalel dewel jaranno gueɗe duuɓi jeeɗiɗi jano biyetinno guela Fatou Sall noon ko élève wonno to classe CP to école élémentaire mo Melax noon ene tawi kilométre uji jeetati hakkude muɗum e Thila to guela feraɗo noon koto Dara ɗo ɗon to guela feraɗo noon to guel feraɗo ko ɗon tigui guela hawri Ella Diala gendarmerie e sapeur pompier en kala mbawi notitade hen ɓe mbaɗi constat mabɓe ɓe ƴetti gosiki nawa to morgo dispensaire Elisabeth Diouf mo Dara Hammadi Sow chauffeur o noon nanggama eɗo saaha joni tawi juuɗe dadiɓe e mbadi garde à vue tawa kadi ala ko nangueɗa faada kay ko wiyete homicide involontaire cukalel barangel ngel noon ngel jeyano tigui koto nokku wuuro wiyetego Melax o arno tigui ko wadde julde makko korka to tani ko tawateɗo to Thila ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni Mbaye Sidi Mbaye ko jaydi yanke wonno o yalti aduna jamma aseda hanki o Mbaye Sidi Mbaye noon gollima e ɗiɗo nokkuji o gollima to RTS woni radio télévision Sénégal o gollima kadi to FM ha to RFM kala o meeɗi kadi wonde porte parole catala bitengal corrède noon woni conseil pour le respect et de l'éthique de la déontologie ko formateur kadi woni keblowo yimɓe o ko to komorle keblannoɗe yimɓe noon to centre d'étude des sciences et des techniques et de l'information woni tigui catala bitengal CESTI ko toon o heblanno yimɓe ko professeur yeɗen mbiya tan nde Allah yurmotomo yafomo harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen kabaru wonde kay coggu locol mburu ustama walla ɗamini ustede nder leydi Sénégal on kabaru noon sarima no fewi nder réseaux sociaux ji hono e nder jayndeɗe kewɗi Amadou Gaye noon ko kañum woni hoorejo fedde jomma fuuruji taw ko fiyoɓe mburu nder leydi Sénégal o yeddi on kabaru ha sori ladde o wi noon wonde loccol mburu kay ha joni coggu mum heddi tan koto yaranno ɗo ko 175 francs ko ɗum woni ko loccol mburu wonno ɗum woni jarat caggal kayde wonno 325 e laamu kingo ngu e gardegol Macky Sall waɗino kay subventionné gueɗe kewɗe ha loccol mburu artino 175 francs e oɗo saaha joni ko ɗon loccol ngol heddi coggu mum ha joni o holliri noon wonde oɗo kabaru cariɗo ko fenade woɗere coya wona kabaru goɗɗo o holliri noon
tawi kay laamu ngu walla so tawi kay ɓe jiiɗi ko coggu mburu usto alay sagel kay laamu ngu waɗa subventionné usta cogguji kewɗi gila ko wayno farine e coggu gasoil ha e cogguji facture courant kala so wona ɗum kay locol mburu coggu mum a wawata ustede ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeena ha to Kafrine hono mbiruɗen en gardini kafiruji men Kafrine ene ɗawe ɗom ka muska no fewi ene tawe ɗom ka muska no fewi saabi ɗum noon ko forage mabɓe goto koko paani rewɓe noon Kafrine naɓe hewɓe kay teskama ma jaaha kilométre uji kewɗi kay gam ƴeewoyde ndiyama ko forage mabɓe numéro 3 wurgo kañum woni ko paani hewɓe noon e oɗo saaha duttima tigui e boyli men oɗo saaha noon ko saaha nguleki cattugo no fewi ko saaha kadi ndiyama ɓuuri sohlede e nder leydi he ko ɗum saabi noon kamɓe Kafrine naɓe ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu kay nde faabatoɓe ko ɓuuri yawde e yaccade beele ɓe mbawa hebde ndiyam mabɓe hano hannirta ni habruji men demgal Pulara so ɗum mima to Kafrine koto leydi Mali paadena ñande aljuma 1 lewru avril gonɗen ɗo saaga 21h woni 9h jamma ko gorko wasi fittande mum e dow pont taw ko pont ɗiɗaɓo woni deuxiéme pont de Bamako ene wiye kadi pont Fahda wiye o ari noon ko yidde omo ɓorni dolokke makko danejo o gaari o waɗi ko dow moto makko nden o ari hawo yetti o gaari moto makko o fetti diwal e dow pont en o fayi e nder ndiyam andaka noon suwano ande taw hoɗi kanko e holko saabi kay omo watto dadiɓe ɓe hinde police noon e foninkoɓe faabu kala notitima hen goskiki noon teskama tigui goskiki yiita ko ñande aseta hanki o sanga 11h30 ko awoɓe noon ko kañumen jiiti goski to nokku biteɗo Soutouba ko toon goski yiita tawama noon ko tawama noon inde makko o wiyete ko wiyeteno ko Mouhtara Touré ko agent de sécurité omo yaran duuɓi 4 ko desɗo baban sukaɓe tatto o hoɗi koto legal walla to nokku biteɗo Sogoni ko toon tigui woni to hoɗi goski noon goski noon tottitama koreji makko o wira noon koto bamule Sokoni ko aseta hanki o sanga 16h o wirna police mo toro koro bugu noon udditi hen enquête mum beele kay ine heeɓa haqiqa wonde ko battiɗo beele kadi ɓe mbawa andude holko saabi omo watto ha joni ko leydi Mali keddoɗen dialogue woni kaldigal hakkude Mali naɓe kadi woni dialogue inter-malien fuɗɗima aseta hanki o 13 lewru avril to galle to ɓe mbiyata maison de la presse ardi comité de pilotage o noon ko biteɗo Ousmane Issoufy Maïga ko kanko e terɗe makko noon o terɗe kanko e terɗe yillirde makko woni terɗe yillirde bureau ngo ko kamɓe tigui gaddi oɗon dialogue o noon fuɗɗiri tigui ko nder commune aji ko balɗe tati ɗum waɗata e nder commune aji e nder Bamako ko aseta hanki o ɗum fuɗɗi mujibu dialogue o noon ko yidde kay rendinde dendagal maliraɓe kala ɓe joddo ɓe jewtida ɓe jellodira ɓe jafodira ɓe laaɓodira ɓe tamodira ɓe gona neɗɗo goto kamɓe kala beele kay ɓe mbawa ƴeŋtinde leydi ndi e caɗele tawate oɗo saaha joni hono Bandiou Dante kañum woni président de la maison de presse mo Bamako o holliri hen weltare makko mawde no fewi e nde ɗo jonde e oɗo kadi comité de pilotage ɗo ɓe golle ɗe habruji men ɗemgal Pular kedde Afrique jabɓuɗen musidɗo men sehli men hono Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama. en calmitima Fally Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o toon to leydi hono Mali ɓe puɗɗima ɗon taw kadi ko commune mabɓe ɗon e nder lamorgol ngo commune aji ɗi mi wawi wadde wonde dialogue hakkude ɓesgu leydi hono Mali fuɗɗima gueɗeñel aset 13 lewru avril 2024 maɓe jokku ha e nder région aji ɗi kala e nder leydi ndi ɓe mbawa kay koye wawde artirde deeƴal e ɓesgu leydi Malilaɓe foof marema mbaw dañde kadi taw ko kumpital e wawde hawrude e artirde leydi ndi e dow deeƴal Côte d'Ivoire toon de ko laamu ngu wawi wonde ƴettude wonde pellital wiide wonde cacao wonande hono ɓen kadi awoɓeɓe ɓe waɗi kadi wonde kilo taw ko cacao jara ko 1,5 taw ko franc CFA ɗum noon kadi ko ɗum
woni ko ɓe jaɓodiri e maɓɓe wonde hankkadi ko prix o wona goto ujunere e temedde joyyi keeɓa kilo ma cocao toon to Togo ene wayno campagne maɓɓe ko fadde kay e sarɗiyankoɓe hani e tawkata ko régional maɓɓe fuɗɗima toon taw kadi ko gabagol maɓɓe ɗum noon ene wayi noon no fuɗɗori ni ene wayno ko tension ngaji de won goni hakkude ɓen taw kadi ko waɗoɓe kadi ɓen sarɗiyankoɓe hani e ɗaɓɓoɓe ko fatte kono région ngaji ɗum noon saabi ɗum noon ko gila kay kuulal ngal ɓe ɓenni toon to jakka gendi maɓɓe gila e mayirɗo lewru hoto mars ɗum noon gila oɗo saaha e tension ene woni hakkude maɓɓe toon to Niger yimɓe hewɓe de detti toon to holigankoɓe leyɗele dendu hoto Amérique to goni kamɓe mbi wonde yooɓe jaltu leydi maɓɓe nde tawno wonde ɓe hakkude Niger e toon leyɗele dendu wona welduɓe no fewi guila noon holigankoɓe maɓɓe kono mbaggini wonde kadi ɓe laamu sabborngu ndu ko woni dow ko ɓe paamani ɗum guila oɗo saaha noon kono wayno de ɓe beldani ene wayi noon ɓe mbi yooɓe jaltu leydi ndi ene jeeya e ɓeɗon colonel Amadou Abdourahmane tawtara ɗum colonel Amadou Ibro ko kañum woni chef d'état major particulier taw ko général Abdourahmane kono tiyani gardiɗo laamu sabborngu ndu ene jeeya e maɓɓe kadi kono colonel Mamane taw konde ko Sanni Kiao ko chef d'état major taw ko armée de terre ɓeɗo foof ene tawa e kadi ene jeeya e wiiɓe yooɓe jaltu leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccade toon to Rwanda toon de caggal kay nde yontere ndeɓe puɗɗino hono golle maɓɓe ha ɓenni ɓe mbawi hono rendu kamɓene e wiide kadi taw kadi ko mawninde kadi hono ñalawma ɓen tulsi en mbarano ɗum won to Rwanda hewɓe maɓɓe noon ɓe mbawi hono rendu toon gam jarde e mande ɓen taw kadi ko policier ji oɗon saaha nde wonno hirande ujunere temedde jeegom capanɗe jeenayyi e nayyi e wiide kay sallinoɓe hono taw kadi ko oɗo ndeɗo oɗo musiba ko waɗanɗo ko salinoɓe ɗum tigui rigui ɓe jaariɓe ɓe naniɓe ɓe mbi ko tigui genniyanke kadi waɗata yo salo wona eɗen gaare en teska noon capanɗe jeegom e nder temedere e wonande jibinande wonnoɓe jibina kay ko caggal nde oɗo kadi kono génocide bonɗo waɗa hakkude ɓen e tulsinaɓe ɓen noon ene jeeya e ɓen taw ko artiste en ene jeeya e ɓen taw kadi ko janggoɓe toon to jaaɓi acterde woni école de auquel dar mbawi kay kañumenne ƴettude hunde pellital mbima waw addude ballal mumen gam kay ƴewde photoje woni ɓeɗon warnoɓe mbatta ɗum kadi ko hesɗi mbawa kadi ngarɗinde ɗum no fewi no fewi ɗum noon ko ɗum woni kono darde mabɓe e mante ɓe mbi woto kamɓe alay saago ɓe mbawa kay addude hen ballal mabɓe tingal ɗum noon Ghali Abouba ko ɗo kaɗɗen e kabaru men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mon sa doggu gam weltare Adiabo TV. Gonkay mine andiya keɗotomi ko jahande heblo sukaɓe Africa nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welani humpitede ɓuuri humpede welani humpitede ɓuuri humpede Yaya Ndiaye golle ma jooɗi peewi ko noon kadi hono Alassane Oumar Mbodj ko an uddi kabaruji men ɗemgal Pulaar e nder dongre Afrique takkusana yoni ha to galle ceerno Amadou Tidiane Kane ko on takkusan juula ha to galle ceerno Mama Cissé to Fondu e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓeri koto leydi endo pudor leydi to leydi Royaume-Uni pudorɗen to leydi Royaume-Uni noon to Londres ko avion ngaji ɗiɗi kañumen pelɓodiri aseta hanki o to Bowal laaɗe diwoje bitegal Bowal biye Trof to Londres ɗum ne tawe nder Royaume-Uni saaha kayi ɗe gonno tigui hen laana gota wonno tigui e manœuvre muɗum ko wibjo hen laana gota noon wonno koye manœuvre mum kañum tigui tañum tigui taski walla mbiyen duƴƴi e laaci laana gotka juurinoka ko avion ka Boeing compagnie Virgin Atlantique ko kan kay woni
woni kay woni ko kana kaya ko bubbe e keddi ka hay goto non ala e hay goto alana e makka kanka lana njuri ka e sa accident o wadi lana gotka ka non ko lana wite ka British Airways e ka jolluno temedere no gasi go passager ka wonno non ko yidde diwde ngam yaɓande tona to leydi Ghana kono tan Allah yettama mbiɗen hay goto gañaki hen hay goto kadi wasani hen fitade mum hay bonande kay to banggue laaɗe ɗe bonande ɗe ko bonande kakidiɗe no fewi haɗani noon jolnoɓe lana ka kala ko ɗon kañumen kala jippi mbatta e lana gotka kabruji men ɗemgal pulara koto leydi Iran paɗenen laamu leydi Iran waɗi ko wino kay so yoftade leydi Israël wannoɓe attaqué consulat mabɓe to Damas ha waɗino mayɓe hewɓe jamma hanki o noon fodde kene wona temedde tati bomboji ɗi hinde drone kamikaze wondude tigui e wondude tigui e missilaji croisiére e missilaji kadi balistique woni ko leydi Iran ayni faade e nder leydi Israël ɓe jofi noon ko guure kewɗe e nokkuji ɓurɗi hewde yimɓe e nder leydi he kon ko hollirama noon faabi Israël noon ko laaɗi faabi Israël noon ko dowlaci dentude Amérique neldunoɓe toon kay ko adi nde wonnoon enen jottirno guerre o tawa neldi toon kaɓirɗe kewɗe no fewi to Moyen Orient sara kirola Israël ha e nder Israël kala ɗen kaɓirɗe noon mbawi tigui heɓɓade yoga e drone aji e yoga e bomboje ɗe leydi Iran weddino ɗe mbawi bomba jaɓɓade ɗum walla mbiyen ɗe mbawi heɓɓade ɗum guila e weeyo ɗe kadi ɗum yettade to fonno yettade dowlaji tentuɗi Amérique noon holliri 19% woni tigui e nder temedere e bombo walla drone beddoto fof hen capanɗe jeenayyi ɓe mbawi tigui jaɓɓade ɗum walla heɓɓade ɗum teɓɓade ɗum guila dow ɓe bonni ɗum ɓe kadi yettade to faya yettade to leydi Iran noon e gaddugol mawɗo mabɓe ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no fewi ɓe kolliri ko ardi foof hono kay drone aji kewgol drone aji poɗɗi ni weddede e nder windere he ko kamɓe idi wadde ɗum ɓe kolliri kadi dendagal koɓe jinno wadde foof objectif mabɓe yettima ɓe keeɓi ɗum e nguɗo joftigu o haɗani ɗo noon o holliri noon wonde ɗum ɗo omo andina leydi Iran wonde kay ɗum ɗo ko russo saabu kay kala nde leydi Israël e miiji kadi yoftade yonde o andu ko jogori neldude ɗum goɗɗum ko huno ko wawata jangtade ɗum eɓe eri noon ha joni dowlaji tentuɗe Amérique kamɓe yimɓe Iran naɓe wona laamu Iran eɓe emi dowlaji tentuɗe Amérique nde nangata huno ko mum nanga junggo mum wasa tigui nadde e oɗo guerre e oɗo saaha joni noon windere nde kala ene jogui fayre mawde no fewi ene jogui kulhuli saabu kay oɗo guerre hakkude Hamas e Israël guerre o kay jogori ko rebde ha e nder région e sous région kala so rennaki eɓe jogui kulhuli guila wonoyde ko fati e 3e guerre mondial ko ɗum saabi noon gotago windere batu fedde gotago windere conseil de sécurité ɓe erima batu taw ko batu keñorago ƴiddi ɗum kay ko mbeɗe jaam e kisala ene arta ko ɓuuri yawde e yaccade e nder ndeɗo falde guila kay ko ɓuuri sefre yande e woyndu koto Indonésie paaɗena to Indonésie noon ɓe keeɓino e nder province biyeteɗo Celebes ene tawe to Worgo e ha to hakkude leydi ndi kala ɓe keeɓino toon toɓoji kewɗi ndiyam no fewi ɗin toɓoji noon caabima tigui ha leydi mabɓi toon woni glissement de terrain e nder leydi mabbugol leydi ngol noon waɗi kala famde foof fodde sappo nayo neɗɗo wasɓe hen pittali mumen tana o waɗi ko jamma asata hanki ene wiyata aleda hande sappo naya lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi koto leydi France paɗene ministre des affaires étrangére mo leydi France o erima aleda hande o dendagal ɓesgu faraisenaɓe tawateɓe to leydi Iran kamɓe kala joguiɗo koyɗe jiɗɗo artude kayde artata nde yaltata leydi ndi ko ɓuuri yawde e yaccude ko seddiɓe ɓe noon ɓe jiiɗa yaltude walla ɓe ngala hattande yaltude omo ere ɗumen deccata usta ya gartaji usta kadi wadde pottitte mumen e yoga e nokkuji ha diwa kayya oɗo saaha joni koto leydi France ha joni ñande jamma alarba woni jande jamma julde korka nde ina e nder France to Bordeaux to wuuro wiyetego Bordeaux
ko Afghanistan najo goto juubino agase joyi ko kañuma wari tona Algérie kañum wari tona Algérie najo tawa kadi o wardi ɗum ko laaɓi o kadi o barmini goɗɗo Algérie najo goɗɗo ɗum waɗi koto Bordeaux e nder leydi France ko laaɓi noon mbiɗen o wardiɓe addinimo warde Algérie najo o noon ko yidemo kanko Afghanistan najo ko yiide Algérie najo ene jogui sangara mum ene yara sangara ñande julde korka ɗum metti noon keeɓimo o wi tigui on fotani yarde sangara saka noon kadi oɗon ñalawma tedduɗo ñalawma julde ko ɗum saabi o hoofi on laaɓi o yooɓi fittanu mum o wari goɗɗo o barmini goɗɗo kadi ɗum noon waɗi ko kanko ɗum noon o barmini hen kadi Algérie najo goɗɗo ɗum waɗno ko sanga 19h30 ñande alarba woni ñande julde korka nde musidɓe tedduɓe kasi ha laaɓi ceero ko ɗum ɗo wonno ko min tongan noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nat he ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abouba ñalawma janggo o noon so ala ko faali ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Ablaye Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo